ngaren e mbaylandi industrialisation mbaylandi ko huunde nde gandanɗa koko woni e nder leydi ndi ina afte e nder leydi ndi ina natte e gollorɗe ɗe gandanɗa ko jamɗe mbahlita huunde nde ko itta e nder leydi ndi mbatta ɗum gueɗel gongel ngel gandanɗa neɗɗo wawi hutorade ɗum yeru ƴetten ogoje ko jamɗe gonɗe e nder leydi ɗen jamɗe nangue keɗe kaaƴe ɗe jaltata ɗe nangue ɗe mbatte e gandanɗa hoore maɗa e jamɗe ɗe kayna ɗum ceernda ɗum kayna ɗum mbatta ɗum e sifaji jamɗe goɗɗe e sifaji jamɗe goɗɗe e sifaji kutorde goɗɗe ɗum ɗon wiyete industrialisation woni usine de transformation kono noon e wawi wonde kadi gueɗe ndema so tawi ko guerte nanga joni nanga guerte ɗe ndeme e nder guese ɗe ɗe gartete ɗe nawe dow sen nawama dow ɗe mbaɗe e mbaylandi hoɓoɓe ɓe koɓa ɗum serdama heddo geeƴi ɗi waɗe ɗe kamoje jamɗe kamoje ɗe hama ɗum ha wonta nebam ɗe waɗe e butelaji ɗi ene kutore ɗum ɗon e on saaha woni kadi industrialisation woni mbaylandi ɗum ɗon foof noon ina wawi hutorede e nder leydi ene wawi kadi yaltinede caggal leydi yeeyoye ha joni haɗani ɗon eɗen jogui sifaji mbaylandi ha heewi kono wona ɗum ɗon tan kadi mbaylandi ɗi gandanɗa ɗum ko kuɓɓam walla gueɗe ɗe gandanɗa ɓuucoto ko gueɗe gonɗe nder leydi ko wayno pétrole goudron essence ɗum ne kadi waɗete koye mbaylandi gondi segga ɗum sernda leƴƴi ɗi saabu so yalti tan e nder leydi wiyete ko pétrole brut o noon kañum on saaha serdata leƴƴi ɗi foof kutorteɗi ɗi yimɓe mbawi naftorade e gurdameje munen